Odon kedo RFI fulfulde yamde jetati silmaji capantati woni Dakar waktu goto fawi hen to Paris. Ahmadou Barouba teddube heɗiɓe RFI fulfulde hande woni nyalande aduniyankore tedinirande nyaw sida Cameroun no jeeya e leyɗele ɓurɗe jogade rafi o e nder Afrique fodde 5 ujunere no wondi e sida nde limore no tolni e ɗiɗi piccal jeeɗiɗi e temedere kala e nder ɓiɓɓe Cameroun andini ɗi kabaruji ko fedde oni sida laamu ngu gonɗini ɗiɗo kabaruji. Batu hakkunde Chine e leyɗele Afrique joofi hanki ɗo e Dakar caggal balɗe ɗiɗi jewte hakkunde horeɓe leyɗele ɗe leyɗele keeɓi hollude weltare mabɓe e o batu ɓe ɓami erade fewde e gollodiɓe Afrique nde mbaɗata juuɗe mumen e ɓamtare dogre nde. To Franci dukowo nami en andiraɗo jeddodiral Eric Zemmour holli laaɓi o ƴaman lefol laamu hoore wako hitande arore caggal lebbi nde o ɗum tijjano ko hanki o andini ɗum tedduɓe hande ko alarba go e lewru sappo e ɗiɗaɓuru hitande ujunnaji ɗi e nogas e go. Bismillah mon e kabaruji ɗi ko hande woni nyalande aduniyankore tedinirande nyaw na mbiyen rafi sida Cameroun no jeeya e leyɗele ɓurɗe jogade rafi o e nder Afrique fodde 5 ujunere no wondi e sida nde limore no tolni e ɗiɗi piccal jeeɗiɗi e temedere kala e nder ɓiɓɓe Cameroun andini ɗi kabaruji ko fedde onu sida ɗum woni fedde windere aduniyankore halfinande kala ko yowiti e nyaw sida laamu ngu gonɗini ɗi kabaruji ɓe kolli du nde limore no ustade e hitande kala kettoɗen jantore Mariama Mumini. Sida ɗo hande duuɓi 7 miɗon mari nyawu man miɗo yaha l'hôpital ɓeɗo hokkanmi lekki miɗo yara mi wala ɓilla ko ɗume. ɗo ɗum nyawɗo nyaw sida yimɓe ban mako ɓuran 1,500 ɗo wondi be nyaw sida ha nder lesdi Cameroun limgal ngal mobgal halfidinagal cellal onu sida wangini ha 29 april lewru ndu. Dr Bonono Leonard a kawjo gasɗo ha battare halfitinande nyawɓe sida ha wuro Yaounde andini marɓe nyaw man usti ha Cameroun ngam ɗum ɗon no tara hakkunde 5,6% e hande bo warti 2,7%. ko en foti en wi'a jotta kam ni rewɓe on nyaw man ɓuri memugo dininta worɓe. Nyaw man usti gal kuje jur batte maago usti mayarle bo usti nden en heɓi bo yimɓe ɓeddi gal nyawdigu majum ɗum wa'iti ha 370 ngam hande kam lekki ma ɗum mere kala linyol gal ko larani VIH sida kam fu mere diga hitande 2020 waɗan himɓe million gotel komin ɗo linya kala hitande fu to goɗɗo ɗo ayni nyawdigu ni o raɓata goɗɗo fayin. Sali Abdullahi nyawdo yimɓe sida ha jiha Wayla Cameroun. To hande kam ha gitam kam en tant que acteur terrain kam hande sida watti bana nyaw mere yimɓe ɗo waɗa teste nange jemma yimɓe ɗo sa lekki. Nyawdoɓe ɗo yela yimɓe yaldira ko ɗuuɗi ha linyol nyaw sida e bo ɓe tokka hosugo lekki magu no hani. Mariamu Mumini, Yaounde, RFI. Nigeria gongdini yiide nambiyen e nder leydi mabɓe jogiiɓe nyaw coronavirus kuuli mbadi hesiri no wiye Omicron ɓe tawti leyɗele tawraɗe ngel kuulel kesel addowel rafi coronavirus ardiɓe cellal Nigeria kolli ɓe ƴettanpeje ngam ƴewde no ɓe polori nguɗo nyaw walla mbiyen ndeɗo walla mbiyen ngel ɗo kuulel kesel biyetengel Omicron. Batu hakkunde Chine e leyɗele Afrique joofi hankiɗo e Dakar lamorde leydi Sénégal caggal balɗe ɗiɗi jewte hakkunde horeɓe ɗe leyɗele ɓe kolli weltare mabɓe e o batu ɓe mbaɗi erago fewde e gollodiɓe Afrique nde mbaɗata juuɗe mumen e ɓamtare dongre nde kettoɗen Fadima Sy. caggal jewtede ɓe mbaɗi nder balde dide de Chine e leyɗele Afrique 54 holliri weltare e jokkodiral fuddenongal gila hitande ujunaji didi ɓe mbi ko hande ngal ɓuuri tidde saabu no Chine nangiri Afrique o yiyani mum tan kaake mo ɓe foti fododirde hono leyɗele mawɗe godde de e nder ɗum Chine nena noddaden leyɗele jokkodirtunoɓe e Afrique gila ko booyi ɓe ndenda e ngal jokkodiral mo gandanda hoorema ma addan Afrique bamtare e yiyande gardiɓe leydi ndi ɓe pelliti boom
hollude leyɗele men Afrique no mbaɗiri haɓe bamto hono mabbe e bangal politique e faggudu. Chine waɗani Afrique poɗoje mawɗe e bange kewde kono o wiyani gartam mo fadi hen kadi o tottiri konngol makko ne o metta nannude juude makko e hunuko makko e gueɗe leyɗele Afrique de ganduɗa de haaju makko ala hen. Jeetatobol kawral hakkude Chine e Afrique gasi, jeenayobol ngol jaggama nder hitande ujunnaji 2024 to leydi Chine. Fadima Sy, Dakar. to leydi Benin jihadiste en jogiiɓe malfaji AKM jani e yoga e konunkoɓe Benin hanki talata. Konunkoɓe kaptima ɓe mbari goto jihadiste en ngal pelmodiral na mbiyen nde haare waɗi ko sarapon mo Mekru hirnangue Banikora wuro wonirgo fodde 7 kilométre rewo Cotonou banggue kerol Burkina Faso. Koto Burkina Faso paɗen eɓɓore na mbiyen gollorgal puɗɗangal 21 ha 27 lewru 10 ɓuru hitande ujunnaji 2021 na wiye gudangu 4 andinama noon waɗi fayda no hannirta niyete. ɗum noon koko fewti kay haɓade rafi ndenagu e nder leydi Burkina Faso ha tengti noon e diwal Cascade. Kettoɗen jantore Boubacar Boli. leyɗe nayi kawrondini sembeji muɓɓoy fa kabda e rafide nagu yo Ghana, Côte d'Ivoire, Togo e tawti Burkina Faso. Inde dabere nde ɓe danni nde ina antire opération gundalgu 4 ele Burkina Faso yo dewguji ɗiɗi keɓi jinganede ele nde dabere surade yo dewgu Cascade e Sud-Ouest. Maxime Kone batta laamu ndenagu leydi Burkina Faso holli keɓe ɓe jiiti nokkuje 5 dow gaɗoɓe piyanɗe ɗe daƴatano. Yimɓe 49 miilitanoɓe na kawti e ɗe e golle nangama hano 3 yimɓe jomɓe kaɓoɗe mbara mobilaji jeɗɗi moteje 14 kartoji jaɓe 10 soldasi ɓe Burkina keɓi teti e ley juuɗe maɓɓe ni holli o gorko. Faa ɗum fu ɗum heɓa laato leyɗe nayi ɗe kawrondini worɓe 927 Burkina tan wurtini soldasi 2,500 happa balɗe 5 tan gundalgu 4 neɓiri nde dabare du joƴƴinama caggal jonde akkara nde leyɗe nayi ɗe adidinno aadi e gollude fa ndenagu heɓe ele nokku ɗo ɗe ceerondiri. Boubacar Boli, Ouagadougou, RFI. To Burkina Faso keddoɗen ha joni no fodirno ɗum ni horejo leydi ndi Roch-Marc Christian Kaboré yoga fuɗɗima suɓede na mbiyen ƴettede e nder konunkoɓe halfinaɓe ndenagu sukaɓe officier en ardina gendarmerie gomu wiyetengu unité spéciale gendarmerie halfina ɗum ko horejo escadron no wiye François Zungrana. Gomu kesu darnama no wiye légion spéciale no rendini calɗi kewɗi tawaɗi e nder gendarmerie ardinangu gomu ko lieutenant colonel Evrat Somda. Ko toon to Burkina Faso inspection générale konu leydi ndi yaltini cimtol tefore ko fewti e jangu inata. Horejo leydi ndi o heɓi ngol cimtol hanki talata e juuɗe jagorɗo halfinaɗo ndenagu Aimé Barthélémy Sempore. Leydi Guinée Moussa Dadis Camara e Sekouba Konaté yaltuɓe leydi ndi gila duuɓi 10 hande keɓi yamirore konunkoɓe laamu hakkude ngu ngam artude nabbe no ruttade e leydi maɓɓe. Gomu gendi kawral e ɓamtare no wiye CNRD andini hanki talata tengtini yidde ɓe ɗiɗo artude e nder Guinée. Moussa Dadis Camara e général Sekouba Konaté ko horeɓe hiɗɓe leydi Guinée Conakry. Tedduɓe payento dawla Fransi toon oɗo dukowo na mbiyen andiraɗo jeddodiral biyeteɗo Éric Zemmour holli laaɓi o ƴaman lefol laamu hoore wakku hitande arore caggal lebbi nde ɗum tijjano ko hanki o andini oɗo kabaru. Kettoɗen humpito ceerno Moussa Ba nultodiraɗo men Paris. koye mboto mo o sakiti ka mejaji rendo hanke talata Éric Zemmour andini o tawete ƴamoɓe laamu e ɗi suɓunguji aroji hitande darotonde e nde yewtere makko o noddi faransinaɓe ɓe yoɓe immo e wi'i makko fi hiwgol danda leydi faransi kuuɓol hoɓɓe tentini julɓe ɓen o holli kanko ko immani ko dandugol faransi jonnita leydi ndin ɓiɓɓe faransi ɓen yaltina ɓe caɗele. fi kala Éric Zemmour hari ɓanginali ha hanki o tawete suɓunguji aroji faale makko ƴamugol laamu woni ko ɓangi nder yewtereji makko ma tumbodire ɗe o tawa e nder ɗe jonte feƴƴuɗe. Éric Zemmour noon ko andiraɗo yeddodiral holluɗo ngaygu diinal islam e julɓe ɓen mo yiɗa hoɓɓe. o gorko mo duuɓi 63 ñawama nde laabi buy fi konnguli bonɗiɗi o waɗi
o fawama kasonde laabi ɗiɗi fi ha sidaku e ɓurde ndingol leñi fewndo o wonno jeyndeyankojo. Ceerno Moussa Ba, Paris, RFI. Ceerno Moussa Ba a jarama ko goto e nultodiraɗo men to Paris lamorde leydi France. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ɗo mbawi jokkude heɗade RFI fulfulde e weeje tati toɓɓere RFI toɓɓere FR walla e application amen Pure Radio. Rogere men ɗimmere nde yamde jeetati fawi silmaji capanɗe nayi ɗo e Dakar. Koɗo men oɗo subaka ko Mahmoud Kane towa gandaljo anduɗo tarika dental leyɗele Afrique Union africaine. Éthiopie no e haare gila hitande yawtude nde ko laamu Addis Abeba e murtuɓe tigre woni e haɓude yimɓe hewɓe mayi e mum woɓɓe eggi holko woni sababu nde haare ko holɗum dental leyɗele Afrique heeɓi gam darnugol nde ma o jaabo namde Ibrahima Timbiba. Timminirten koye taskaram kiwal tari ndi jareten hen ko Abdoulaye Diallo. Tedduɓe joni joni o en garat e kabruji men coftal ɓalli jareten hen ko Rama Diallo. Coftal ɓalli. Rama mi salminima lawol gongol. Mi salminima Amadou Barouba, mi salmini heeɗiɓe. Puɗortoɗen kabruji men coftal ɓalli ko e folotiro Coupe d'Afrique des Nations hanugo waɗude to leydi Cameroun e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. Non Amadou Barouba hollude ko sigila na won delle e yahude e hitande warore nde fiɗoyde to Qatar fadde ɗum piɗi ɗen andi na goni e lebbi arani hitande warore nde fadde ɗum e ko hollete jonin e leydi kibaruji Ismaël Sarr ɓi Sénégal piɗɗo to Watford wono championnat d'Angleterre o maybi e horu nawnande hasinde haɗude e tawede e piɗi kana ko Adia jeenay lewru hugo ɓuddu fawarde ɗiɗi lewru waroru ɗon ɗiɗa ɓuddu hitande warore hollude jonnon so tawi o neɗɗo heɓata fiɗude ɗum tawete mursu mawɗo e fiɗoɓe e Sénégal saabu kanko on imo dari neɗɗo gatto mbadduji sanne e leppiɗi paltiɗi ndu kibaru jokki kasindu caggal nde nawnande heɓi goto e maɓɓe wiyeteɗo Crépin Diatta e ñalaɗe jaɓɓiɗe Aliou Cissé hande e ekito fiɗoɓe Sénégal kanko on e yimɓe Sénégal ɓeɗe maɓɓe bela e hono ko won kanon iɓe ngaari iɓe jili huyi feeɓe ko e fuku koyngel keddoɗen ha joni kalen e coupe arabe non coupe arabe fiɗɗi kenga talata hakkunde Tunisie e Mauritanie hollude ko Tunisie jali Mauritanie 2-1 hande alarba o du piɗi tawete hakkunde Maroc e Palestine Égypte e Liban piɗan Soudan e Algérie kamɓe do kawran. En timminirat Rama Diallo e championnat ji to leyɗele Europe. Non to leyɗe Europe piɗi ɗi nangon championnat d'Angleterre kam Newcastle e Norwich City kawri kenga goten e goten ɓe arodiray Leeds United kamɓe Crystal Palace go e ɓolum gaddi hande kasin piɗi jokkal so jemma wari Southampton e Leicester piddan West Ham e Brighton piddan Watford e Chelsea kawran Amadou Barouba hollude fa joni ko Wolves e Burnley kamɓe ɓendu piddan to championnat France tondu piɗi tawan tawete hande den hollude ke Angers e Monaco piddan wodi du Metz e Montpellier Strasbourg e Bordeaux Troyes e Lorient Brest e Saint-Étienne. Ko non tigi Rama Diallo a jarama no fewi koɗo men hande no wowirini e kala subaka koɗo men Éthiopie no e haare gila hitande ƴaɓɓinde ko laamu Addis Abeba e murtuɓe tigre woni e haɓude yimɓe hewɓe mayi e mum woɓɓe eggi holko woni sababe nden haare ko honɗum dental leyɗele Afrique heeɓi gam darnugol nde Ibrahima Timbiba waɗani ɗe namde Mahmoud Kane towa gandaljo anduɗo tarika dental leyɗele Afrique Union africaine ko kanko woni koɗo men hande kettoɗen ɓe. Mahmoud Kane mi salminima. Mi salminima Ibrahima. Heɓi hitande Éthiopie no e caɗele denagu sabu haare wonde wadde hakkunde gouvernement e murtuɓe Tigray holko woni sabu ha joni ɗen haare hino jokkiti ɗen haare wawaka darnede. Nden haare no mbiɗa ni nde fuɗɗima joni woni hitande ko haare bonde no fewi hakkunde laamu central Addis Ababa e région Tigray. Oɗon nganndi Tigray ko goto e province Éthiopie ne jogii 12 province. Aɗa anndi Éthiopie ko systéme fédéral. Donc province fof no en jogino laamu muɗum local en jogino kadi assemblée mum local. E o rawane noon wonno e situation no worno o ni tan eɓe ponno wadde woteji
kono woteji ɗi mawɗo leydi ndi premier ministre o Abiy Ahmed wi wonde woteji ɗi oto mbaɗe rawane wonno situation corona e ko way noon wonno taw ɓe natti hawrude tigre no feewi ɓe cali ɓe mbaɗi batuji ɗi ɓe mbaɗi wooti mumen mbi wonde no mbaɗa assemblée mumen parlementaire ko ni hare nde fuɗɗori ko fitana mawɗo e nder Éthiopie wonno aɗa on tini joni woni hitande kamɓe ɓe kaɓi toon hare bonde to tigre to yimɓe heewɓe mbarama heen yimɓe heewɓe kadi guimema e leydi e paye leyɗele goɗɗe nokkuji kewɗi kadi bonnama toon hay juma négaci adi foof jumaji e julɓe mbaɗaɗi e Afrique hay oɗon juma hare nde bonni ɗum ɓe mbaɗi ɗum bombardé ɓe bonni ɗum si en ƴeewi ko feeñi ko anda ko woni sababu ɗen guere hara goɗɗum suuɗaki toon woda ko suuɗi ko andaka ko woni sababu waɗgol ɗe guere eyi aɗa andi Éthiopie ne heewi leñi région fof ne jogui leñol toon ko ɗum ni addanno wadde ɗiɗo présence ɓe mbi wonde tawde ɓe keewi leñi région fof tawno leñol muɗum toppito gueɗe muɗum e nder leydi Éthiopie kono no ganduɗa ni tan eɓe joguino toon ko wiyete TPLF o wonko mouvement tigréen ko ɓen ni ɓamno laamu e hitande 1990 melles Genawi nden ko toon rébellion on nden fuɗɗorino nde min guisto Aïla Mariam toon fuɗɗorino eɓe guila nden noon eɓe kawri eɓe jogui laamu leydi ndi ne yarno yeeso kono ko sakkiti ko tan wonno guila melles tan maayi melles sankima joni woni duuɓi guila nden tan ɓe natti hawrude ha laamu Addis Ababa o e laamu Tigré ɓe natti hawrude wonno ko Tigré naɓe mbi wonde ko ɓe puɗɗima wadde ɗum en tan yimɓe bolle puyɗe ɓe natti toppitade dow gueɗe mumen Tigré ne joni kam wona kamɓe tan par ce que eɓe gondi kadi e mouvement ji goɗɗi kadi tawni wona Tigré taw ko nokkuji goɗɗe leydi hen gimmi joni ɓe mbaɗi ko coalition kamɓe fof joni ɓe no gandirɗa ni tawi ko ɓe mbi wonde koɓe ɓama laamu Addis Ababa si en ƴeewi tarika Éthiopie a yewti fimum Éthiopie hino ɗuuɗi leñidi leydi seedani e haare waɗi gila duuɓi ɓoyɗi hikka murtuɓe ɓen ɓe ɓadike Addis Abeba hara ɓe waway jattude lamorgo Éthiopie Addis Abeba eywa wallahi ɗum ɗo mo ko Allah andi kam kono enen kam ko ganduɗen hen ko tan toɓe gimmi to no woɗɗi mbimi joni woni ujunere kilo toɓe gimmi to par ce que Tigré woni ko banggue sahal hedde frontiére Érythrée en Soudan en ko toon en woɗɗi toɓe gimmi joni ɓe gaari haɓe goni ha 3 kilo e capital o ɗum firtata ko wonde fof no wawi waɗede no wawi laamu o no wawi ittede kadi no mbirumi ni wona kamɓe tan eɓe gonde murtuɓe woɓɓe ɓe gonde leñol wiye Oromo goɗɗon leñol fof ɓuuri mawnude nder Éthiopie d'ailleurs hay premier ministre o ko Oromo kono waɗi murtuɓe ene leñol makko mbi wonde labudde o itte laamu he ɓen joni gondi koye murtuɓe Tigré ɓe si ɓe wawi jattude Addis Abeba lamorgo Éthiopie holko e batte ɗum accata holko e batte ɗum waɗata mbiɗa andi tan ko ɓe mbiyat tan mataw ko ɓe mbaɗa feere beele ɓe kawrita e hunde ɓe mbaɗa transition taw mbiyan wonde ko laamu gonno ɗon o wona laamu moƴƴo wonde fecci leydi ndi fecci leñi mumen e leñi leydi ndi mataw ɓe kawrano hunde tan so ɗum waɗi kam ko Allah andi sono waɗa so waɗi kam no wawi ɓe kawra e hunde ɓe mbaɗa hitande walla ko way noon ɓe ƴeewa soɓe mbawi wadde woteji caggal ɗum Addis Abeba lamorgo Éthiopie hiɗen andi ko ɗon ñiɓirde Union africaine woni dental leydi Afrique UA hara dental leydi Afrique UA diplomate ɓe maɓɓe sen ƴetti kadi lamɓe leydi Afrique ɓen no wawi immade daro waɗa yewtere darnaɗe haare hakkude murtuɓe Tigré e laamiɓe Éthiopie wonɓe Addis Abeba eyyi kamɓe ka Union africaine ni bon fuɗɗima joni ɓe jogui neɗɗo président Nigéria gadinoɗo Obasanjo on toɗɗa joni pour darade affaire nde beele hawritaɓe eɓe kawrita hakkude mabɓe hakkude laamu Addis Ababa o e murtuɓe ɓe kadi ɓe mballotira kadi e leyɗele goɗɗe ɓen fof ɓe liggoɗo e nokku goto beele ɓe darna hara nde sen daari mbadi Afrique ɗe gandi dental leyɗe Afrique UA ñiɓirde mabɓe ko Addis Abeba woni woɓɓe ina siège mabɓe e Francinkore si woni ha haare waɗi e on nokku ko tawata ko ɗon ñiɓirde mabɓe woni haaray ɗum wona ko kaani ɗum wona mbadi bondi e Afrique eyyi wallahi ko mbadi bondi kay kono ɗum waɗino déjà waɗino 1990 nde murtinoɓe nden ɓe d'ailleurs murtinoɓe ni gimmino kadi ko Tigré to jeggiten ɗum ɓe ɓamino laamu en 1991 laamirde Addis ko ɗon wonno bon ɗum kam tardini golle ɗe kono kam bonnani affaire laamirde nde joni kadi ko noon tan soɓe gaari ne wawi bonnude activité ji Union africaine ne wawi tardinde ɗum Mahmoud Kane mi jarnima Allah e jaram wonno koɗo men ko Mahmoud Kane towa gandaljo anduɗo tarika dental leyɗele Afrique Union africaine Amadou Barouba
tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tentude kabaruji ɗi e oɗo subaka hande woni ñalande aduniyankore teddinirande ñaw na mbiyen rafi sida cameroun no jeeya e leyɗele ɓurɗe jogade rafi o e nder afrique fodde 5 ujunere no wondi e sida nde limore no tolni e ɗiɗi piccal 7 e temedere kala e nder ɓiɓe cameroun andini ɗi kabaruji ko fedde oni sida na mbiyen fedde windere aduniyankore toppitinde na mbiyen halfinade kala ko yowiti e rafi e sida laamu ngu gonɗini ɗiɗo kabaruji batu hakkude chine e leyɗele afrique joofi hankiɗo e dakar lamorde sénégal caggal balɗe ɗiɗi jewte hakkude horeɓe leyɗele ɗe leyɗele keeɓi hollude weltare mabɓe e batu o ɓe mbaɗi erago fewde e gollodiɓe afrique nde juuɗe mumen natata e ɓamtare dongre nde tedduɓe gasi haalaɓi ko aranno en joni o en timinirat e taskaram kiwal tari ndi jarete nden ko abdoulaye diallo ɗo e nden yo jaam e kisal wone mon yo Allah hokken ñalude e dow jaam onon e jaam.